weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to woddoro sadela gijilona ali wuri erona gurela gobi kundela rewo e sare wulli weste sare alpha kon waktu yoni hato farana kame dilli ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal ma en kaale ɓataki Idrissa Seck e faade e hoorejo leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie ma en kaale jillu cukko hoorejo catala FMI gam yurnitade yoga e ñamale leydi Mauritanie toon to leydi Mali le fonds mondial walliti leydi Mali kopreje jonde no feewi gam haɓade ñawa mbiyetengo paludisme toon to Guinée Conakry kene wona temedere e capanɗe joyi jeeɗiɗo wonnoɓe to leydi Libi ko kañumena gartira toon to Guinée Conakry to leydi Ghana catala CEDEAO ma jooɗe toon ñande nogas e gonduɗo hen lewru gam yurnitade beele koppreje ɗene gona goote to leydi Gabon e lundiɓe ɓuuri ɓattade zamping koliri jeetake sungoji sarɗiyankoɓe kabruji men joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo e jeegom colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake tintino wonande almuɓe ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye to Madina Ndiayɓe e kamɓe noon jonde mabɓe nde ɓe gowno wadde kala hitande oɗo saaha so heedi taw kadi jonde nde waɗata ko toon to Dakaru jonde nde waɗata noon ko toon to Thiaroye Gare taw kadi waɗata ko galle ceerno Abuja kamɓe noon mbaɗi erango dendagal bandiraɓe almuɓe ha tente almuɓe ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye nde mbawata notade ñande sappo e jeetati nduɗo hen lewru sappo e jeetati nduɗo hen lewru sanga waktu sappo e joyi ɓijo kikiɗe ko nden tigui ɓe mbaɗata jonde mabɓe nde ɓe gadirno wadde e kala hitande oɗo saaha so heedi e taw noon jonde nde waɗata ko toon to Thiaroye Gare galle ceerno Abuja e kala mo anda galle o jiɗɗo tawtorede jiɗɗo tawtorede e waɗata ko guelɗo hen noddirguel 77 538 44 48 walla mbaɗa 77 564 72 01 kawrata koye ceerno Abuja ceerno Abuja kan woni gardiɗo dayira toon to Dakar e kala baɗɗo guel hen noddirguel ema tawtore jonde mabɓe nde ɓe goyi wadde e kala saaha taw kadi yettini ɓatake o ko ceerno Boubacar Gaye taweteɗo toon to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen koye ɓatake toon to Woudour naɓe ne eri dendagal guure taariɗe Woudour kala ko wayno Sadel Guijilon Ali Wuri Keɗele kono ni kadi ha faynma Dondo ko wona ɗum kaɓe eri toon to basuji ha faynma Nima Kundel Rewo Kundel Worgo tohmaji Tiggere Yene Tiggere Sire Cofol Lanil ha toon to gurel tufgel nayyi aɓe eri ndulmaji Dembe ndulmaji Funeɓe mbakna dow mbakna lesa kono ni kadi fonde Sammali e ko taari ɗum kala aɗen eri erel mbiyana aɗa eri gure taariɗe leydi Mauritanie ko wayno erona kame gurel gobi e ko taari ɗum kala nde bandiraɓe kala mbawata tawtore ɗiɗo hen ñalɗi diine baɗoyte oɗo ñalawma hande ñalɗi diine ɗi noon ma puɗɗo ñalawma hande o kikiɗe hande o woni hirde nde ñalawma janggo woni ziyara gam juurade ceernajo o woni ceerno Abdoul Mahamoudou Ndiaye ɗiɗo hen ñalɗi diine noon ɗiɗo mi waɗede guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ha oɗo saaha mo gonɗen so tawi sa o heedi aɗi mawnine e nder Woudour kala e kamɓe noon aɓe mbaɗi erago dendagal almeɓe Woudour kala ko fate kadi anduɓe wuuro ngo ha tenti kadi e sukaɓe wuuro ngo no gowno darrade kala hitande e kame joom wuuro ngo kala oɗo saaha noon dendagal bandiraɓe ne era nde garata e kewala gam kadi wallideɓe mawnide ɗiɗo hen ñalɗi diine ɗiɓe goyi wadde kala hitande gam kay hettade ceernajo e kala saaha taw kadi yettini ɓatake o ko ceerno Ibrahima Ndiaye taweteɗo toon to leydi Maroc ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen kabruji men e ɗemgal Pulaar ma en keddo toon to Fouta to Mbolo Birane ma en kaale jagorgal ngal leydi Sénégal biteɗo Anta Sarr Diako
o waɗi jillu makko toon ngam yurnitade yoga e gueɗe gonɗe toon caggal noon teskede hitande hikka nde toɓo hewani no feewi kanko noon wo jaari rewɓe wonɓe e nder falde Mbolo Birankala ngam hollirde darde mabɓe ko fate banggue ndema kam e nehgol jawdi o wasiyima kadi dendagal bandiraɓe kala ne mbattata haqqillaji mumen faade ɓeɗo hen rewɓe taw kadi ko dariɓe jamma e ñalawma oɗo saaha jiiɗi kay ko yaltinde leydi Sénégal e caɗele o holliri noon ken wona temedde jeegom e capanɗe nayyi tati galle wawi hebde ko fate banggue balle caggal teskede toɓoli hikka ɗi jarani yeeso ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaali ɓataki Idriss Seck faade hoorejo leydi Sénégal Idriss Seck noon windi ɓataki mum faade hoorejo leydi Sénégal gam hollirde hoorejo leydi Sénégal waɗino jillu mum toon to leydi Mauritanie caggal noon nde sifodire hoorejo leydi Mauritanie ko fate banggue Gaza gonɗo hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal Idriss Seck noon holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓesguji Sénégal naɓe ne jappi noppi gam hettade hoorejo leydi Sénégal wonande ɗeɗe hen cifodirɗe o sifodira toon aɓe jiiɗi andude no jaari hoorejo leydi ndi ñalawma hanki o noon kañumne yaltini konngudi muɗum gam hollirde hoorejo leydi so tawi siifi ciifande so tawi arti heewi nawede ko sursarɗiyeji ndu leydi muma so nawama toon yaada jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu ɓe jurnoɗe ɗon toɓɓe caggal mum kala ɗoɓe kawri ko nden tigui ɓesguji leyɗele mbawata haalnede o holliri noon won yimɓe kay goni nder leydi ndi ne mbiya ko dawrugol dillata taw kadi ganda yoga e gueɗe ko fate banggue leydi Haydara ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale procureur Serigne Bassirou Gueye caggal noon ñawore Khalifa Sall nde ari ha oɗo saaha mo gonɗen ñawore makko dartima ɗo hen oɗo saaha mo gonɗen ɓesguji Sénégal naɓe kala nana joppi noppine ketto Serigne Bassirou Gueye taw kadi kañum woni procureur oɗo saaha noon gueɗe ɗe kala goni koye junggo makko ɗo hen kikiɗe ma yimɓeɓe kala gandu oɗo saaha mo gonɗen Khalifa Sall holɗo jogori hedde ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha tuma jafoɗon toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali Bamba Fall taw kadi ko jeeyaɗo e landa mbiyete ko PS soɗon teski noon Bamba Fall ko neɗɗo ɓurnoɗo salade hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki o noon hoorejo leydi Sénégal itti sete timmuɗo gam yadude e hoorejo jagorɗo woni Mouhamed Boun Abdallahi Dionne gam yettunoɗe duwaw jaltugol aduna kawma ko kanko Bamba Fall noon ɗum woni nimo beelama mawɗo no feewi caggal nde hoorejo leydi o Sénégal wattema ko hakkille ha nelema ko sete timmuɗo mbaɗo ni hen kankone ko nden tigui o sakti konngudi makko oɗo saaha mo gonɗen omo heblani gollodade e hoorejo leydi Sénégal o holliri hoorejo leydi Sénégal ñamlimo moƴƴere kono kankone ma o yaɓ nden moƴƴere caggal noon ittude sete timmuɗo gam arde duwanademo soɗen teski noon neɗɗo so mayrama ala ko yiiɗi so wona yiide bandumen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès oɗo subaka hande ko tana musɗo waɗi toon subaka e niɓɓel subaka nde cukalel dewel jaranoguel duuɓi nayyi tawa tigui ene wedda e sara lawol lana jorndi e caggal noon nde yimɓe ke caggal noon nde dawowo goto yinguel ko ɗon tigui noddi dadiɓe noddi halifaɓe leegal ngala ene ɓeydi hen e jayde leydi Sénégal biteɗo Sidi Sané o holliri noon cukalel ngel niguel hoccande taw ngel wurani ko ɗon tigui ngel nawa hôpital Amadou Saker gonɗo toon to Thiès ɓe kolliri noon cukalel ngel koko yana taw kadi ne wonde maggel gorko angel silta ƴiƴam ko wona ɗum ko kadi ko ngel barangel oɗo saaha noon dadiɓe hettuɓe on fannuɓe gudditi en losko beele mbawa jaggude baɗɗo ngal ɗo hen baɗala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali oɗo hen debbo wiyete ko Nafisatou Sissoko caggal jibindemo funeɓe ɗiɗo e nder dumunnaji ɓennuɗi ñalawma hande on o jibini ɓiɓɓe nayo taw kadi hen ɗiɗo ko worɓe hen ɗiɗo ko rewɓe teni kadi kamɓe kala aɓe celli aɓe kiisi aɓe goni e cellal mabɓe oɗo hen ñalawma hande noon hoore gardiɗo walla mbiyen jagorgal kalfinagal ko fate cellal ɓalli itti sete timmuɗo yo ya toon gam nawanamo balle e beele kadi ɓe mbawa wallidemo e nguɗo hen ɓesgu ngu o jogui kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede humpitade ɓuuri humpede sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie cukko hoorejo fedde witende FMI taw kadi ko toppitiɓe ko fate banggue ngaaluji o waɗi jilluma ko ñalawma hanki o toon to leydi Mauritanie o joddima e hoorejo leydi Mauritanie biteɗo Mouhamed Ould Abdelaziz o joddima e hoorejo jagorɗo taw kadi ne tawtora ɗum jagorgal kalfinnagal ngaalu ene tawtora nde ɗon jonde gouverneur banque central mo Nouakchott kamɓe noon ɓe jewtidi
yogay toɓɓe o holliri oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie ne jogui ñamande timmude ndeɗo hen ñamande noon so tawi Mauritanie renaki kala temedere hen capanɗe jeeɗiɗi jogori faade koye jobgol ñamale e caggal noon teskeɗe ɗiɗo hen duuɓi cakkitiɗi ñamale Mauritanie ene ɗeeɓi ƴellitade toon to FMI ha joni toon to leydi Mauritanie kedoroɗen ma en kaale jayde wiiten alahbar ɓe kolliri e wonande kay dadiɓe wonɓe toon to Tafraha Zeyna caggal balɗe ɗiɗi nde ɓe kollira kay wonande oɗo saaha mo gonɗen won bandiji jahata e nder leegal ngal e caggal noon ɓen holluɓeɓe won bandiji jahata e leegal ngal ɓe kolliri noon won ɗin bandiji ne jogui werla goto taw komo hinde toyta taw kadi matricule on werla ko 480 000 ko on tigui woni werla o caggal noon dadiɓe mbawi tigui wadde hen loskoji luggi no fewi haɓe mbawi fawde e juuɗe mabɓe e yimɓe nayo taw kadi ko waɗannoɓe boneji ɓen nayi noon nde ɓe jaggande taw e mabɓe kaɓirɗe celluɗe no fewi taw kadi kaɓirɗe bomoje taw e mabɓe kadi kaɓirɗe bawɗe bonnude yoga gueɗe beele kadi ɓe mbawa sembulinde guyka mabɓe kamɓe noon koɓe nayo taw e mabɓe ken wona million ngaji 5 taw koye koppareje ugguya hen goto mabɓe noon wiye hen goto mabɓe wiye Ahmadou Wuld Saleka on noon on tigui woni gardiɗo mawɗo mabɓe woni oɗo bandiji o e goɗɗo noon ne wiye Mouhamed Saleh Wuld Sidi goɗɗo ne wiye Cheikh Wuld Sidi Elimana goɗɗo ne wiye Fadel Wuld Abdullahi Mouhamed goto e mabɓe ko jibina ka hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom goɗɗo kamɓe ɗiɗo ndendi duuɓi goɗɗo ne jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi ko ɓeɗo hen nayo goni fawaɓe junggo ñalawma hande o e tonto leydi Mauritanie e leggal bitegal Tafraha Zeyna ha joni tonto leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaali jayde leydi Mauritanie witende Sahara Média ɓe kolliri wonande kay jangguinoɓe toon to Attara mbaɗi seppoji men ñalawma hanke gam hollirde mette mumen kamɓe noon saabi seppoji mabɓe ko hollirde oɗo saaha mo gonɗen e primaji fate banggue ngaaluji ɗiɓe poɗanno haydara hen ɓe jiyani e tene kadi yidde mabɓe ko yo laamu ngu toppito gonka mabɓe toppito galleji mabɓe ɗo mbawata wonde kamɓe ɓeɗo hen ñalawma hankkeno ɓe dartini golle mabɓe e nder falde Attara gam hollirde mette mabɓe ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende ma en kaali jayde witende quotidien kamɓe noon ɓe kolliri tonto wuuro witego Sihil Babi tonne kadi ko yimɓe ɗiɗo mbaɗi toon tana goto taw kadi koɓe sehilaɓe hen goto wiyete ko Salif goɗɗo ne wiye Kasum o noon ko kam tigui yooɓi fittandu Salif o caggal on kanko Kasim nde o hocci noddirguel makko o noddi sehil makko biteɗo Salif on noon ɓurano yidde yaltude o wawni on noon ha on yalti tawimo caggal wuuro to ko toon tigui o jaggui laɓi makko fimo labɓe ɗiɗi ganduɗa ha on silti ƴiƴama nde nawete cuuɗi cafriɗi taw ruttima e jomuma kanko Kasim o noon oɗo saaha mo gonɗinamo tawi juuɗe dadiɓe e wonɓe toon to Sehil Babi loskoji ne lokki hen ma en garta hen so tawi gueno haaji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali landa witega FND kamɓe noon ñalawma hanki o ɓe mbaɗi pottital mabɓe to yeeso suudu walla mbiyen ɓe mbaɗi pottital mabɓe so yeeso kaso momo naksode hoore mum e hollirde mette mabɓe faade jagguede oɗo hen gorko biteɗo Wulqadda siftinde noon Wulqadda ko sarɗiyanke gonnoɗo sarɗi goɗɗoɗo sur sarɗeji tokosoro ene jagga oɗo saaha joni kene fotta wonde lebbi jeegom nana dumba e cuuɗi dumbirɗi ɗi leydi Mauritanie taw kadi hay goto anda ko jagguira kamɓe noon ɓe koliri saabi tigui jagguede oɗo hen gorko ko caggal noon winodemo kay o yadani ko fate banggue membitel ngel Abdoul Aziz no wadde taw kadi koye lewru août hitande mayde ɗo hen nde kamɓe noon ɓe koliri ma o ñaam ma o ɗaccitama caggal waɗi ɗon gone ɓuura lebbi jeegoma e ɗum noon ala e sarɗiyeji nder leydi ndi so tawi neɗɗo jaggama e foti ko ñawede walla ɗaccite teni kadi ɓe kaɗan ɗon ɓe koliri ko fate banggue jaydiyankoɓe e kala altino noddeteɓe e ko fati kadi e banggue syndicat ji e ko fate banggue ɓeɗo hen witeɓe sénateur uji hen e kamɓe kala yooɓe ɗacce e wellitare mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale gardiɗo e catal bitegal catal bitegal taddammun catal bitegal taddammun waɗi jilmum toon to falde Brakna e nokkuji tati gam uddide toon cuuɗi cafriɗi kame école mawɗo no fewi taw kadi ko garɗuɗo e nokku biteɗo Saabu Allah ene wondi e nokku biteɗo Wambo ene wondi kadi e nokku biteɗo Mundi ɗiɗo hen nokkuji kala waɗi hen jilluji mum ɗi nokkuji noon ne tawi nder falde Babaɓe e kame falde Ɓogge e ha toon to Elega kame Algéria
ɗiɗo nokkuji kala ko toon tigi wo yeehi e nder faldeji gure gonɗe toon ɗe ngam uddide ɗiɗo nokkuji beele kay leydi ndi ene wawa toppitade ko fate cellal ɓalli ha no hannirta ni hen sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗin ko toon to leydi Mali to leydi Mali catal bitegal le fonds mondial ɓe mballiti kene wona 26 milliard koppreje franc CFA nokku biteɗo Kulikoro ɗum noon koko fate banggue haɓade rafiji biteɗe paludisme caggal on teskeɗo ɗo saaha mo gonɗen paludisme ne ƴelliti e nder leydi Mali kamɓene ɓe kollirima ɓe ndar hen darde tindlan ha ɗiɗo hen rafiji mbawa yatirde caggal ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaa ha toon to Mopti Mopti noon ko almami Cheikhou Sissoko taw kadi ko ɓi almami wuuro ngo e wuuro witengo Ourde Bodé ko gon tigui ɓe jeeya ko bandiji ɗiɗi noon nanno e wuuro ngo dañi warde oɗon suka gorko taw kadi mo yarano duuɓi 47 caggal muɗum noon dañi fiyande fellani Kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede. kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuuri humpede no mbiruɗen e kabruji men toon to Mopti paɗen toon to Mopti noon ko gorko jaranoɗo duuɓi 47 ko fittano makko yoɓa toon caggal noon nde bandiji ɗiɗi naati e wuuro mabɓe taw kadi wuuro ngo wiyete ko Ourde Bodé te noon kanko baraɗo wiyete ko almami Cheikhou Sissoko almami Cheikhou Cissé jafoɗon taw kadi ko kanko woni ɓi almami wuuro ngo caggal muɗum noon dañi fiyande fillande kono haɗo ɗo gonɗen hay goto anda pelluɗo nden fiyande nden fiyande noon dañi yande goto e bandiji ɗiɗi ɗi caggal noon nde bandiji ɗiɗi doogui hen goto kam daɗi goɗɗo noon mo fiyande yani o on ɓe mbawi jaggu ɗum kamɓe yimɓe wuuro ngo ɓe piiɗum piggala cattugal dañi heddade e ngal ɗon piggala caggal muɗum noon nde ɓe ƴeewi ɓe ƴewdidi ɓe tawi tigui on jeeya koye wuuro he e kañum e goɗɗo gonno tigui bandiji yoɓi ɓe fittano biteɗo almami Sékou Cissé taw kadi ko kam woni ɓi almami wuuro ngo caggal muɗum noon mamum gorko nanɗon e ngoɗon wuuro kanko on bandi baraɗo ko on tigui arani ɓandu jomum nawi ɗum kamɓe wuuro ngo noon ɓe jaɓani tigui julde ɗum ko on tigui hocci ɓandu oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaa ha toon to Kidala gardiɗo fedde witen Ansar al Islam wal Muslimina taw ko biteɗo Aga Ali Malik Aga ganno noon taw ko cukko makko ɓurɗo ɓattademo ko ɓen on tigui heddi e fiyande toon fiyande toon e nokku biteɗo Tine Joatine toon tigui ɓe tawete taw kadi ko kamɓe mbaɗi janguji mabɓe limtinde e nder leydi Mali siftinde noon cetal bitegal Ansar al Islam wal Muslimina walla Ansar Dine ɓe ballodirta koye cetal bitegal Al Qaida koni en koɓe leydi France kolliri wonande kay jooɓima fittando goto e ɓurɓe ɓattade taw kadi ko gardiɗo ngal ɗon cetala oɗo saaha mo gonne noon ɓe kolliri ɓe ɗaccata ɗiɗon kareli so wona kay ɓe jooɓo pittali wat boni en koɓe wonɓe nder nduɗon lobbudu ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali jeegomo yannoɓe cukalel dewel ko jenɗon ɗeɗo balɗe kala en yaha nder ɓoggi karalleje jamma hanki noon ɓe mbaali jamma mabɓe gadiɗe nder suudu ni ɓurdu caggal nde ñawowo weddiɓe toon oɗo saaha ɓe paadi ñawore mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale kabako noon koko ɓuuri tan wadde yimɓe koko ɓuuri hulɓinade gorko goto jarowo e duuɓi 29 e nder Bamako yooɓi fittano makko joom suudu makko caggal noon jamma heccanke o debbo waɗi ko wiyete boulette e nder on boulette noon ko ɗon tigui o waɗi hen posone nde on gorko ñaami kanko debbo noon ko ɗon tigui o iwiɗon o fayi to galle koreji makko gorko o noon caggal noon nden ñaami gueɗe ɗe kala bonni reedu muɗum ko ɗon tigui wonno e wullude ne luuka caggal nde yimɓe tini ɗum noddi dadiɓe nde sapeur pompiére ko ɗon tigui ndodimo nawimo to cuuɗi cafriɗi gon toon ko toon tigui o rutte joomi ko caggal noon nde waɗa topsik tawati ko ñamminaɗo posone oɗo saaha mo gonne noon kanko debbo baɗɗo ngal ɗon baɗal taw ko joom suudu makko kanko suka gorko e jinnaɓe debbo kala tawi juuɗe dadiɓe siftini ɗon kamɓe ɗiɗo ɓe jogui sukaɓe ɗiɗo taw kadi sukaɓe koɓe funeɓe aɓe jarayi duuɓi ɗiɗi e lebbi jeeɗiɗi sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry kene wona 150 wonnoɓe toon to leydi Libi ha tente e nokku biteɗo Jouara ene tawe kerol hakkude leydi Libi kam e leydi Tunisie ko toon tigui ɓe gonnoɓe donkuno artude caggal nde ambassadeur mo leydi Guinée gon toon to Tripoli dari hen darde tindilang haaɓe mbawi artirede ñalawma hanki noon kamɓe kala ɓe garti toon to Conakry kamɓe 150 neɗɗo wonnoɓe toon to leydi Libi hen 10 ko sukaɓe tokosɓe hen 13 ko rewɓe hen ɗiɗo ko bebbe yona toko cona
sen giwi tonto Guinée paɗen ko tonto leydi Ghana Ghana noon ne heblo ngam jaɓɓade fedde CEDEAO ma jooɗo toon ñande nogas e gonduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi ko gardiɗo leydi Côte d'Ivoire woni Alassane Dramani Ouattara kame Nana Akufo-Addo gardiɗo leydi Ghana kame Mohamed Youssouf woni gardiɗo leydi Niger kame gardiɗo leydi Nigéria woni Mohamed Bouhari kamɓe ɓeɗo hen maɓe jooɗo toon to leydi Ghana woni akar lamorgo ngo ngam yurnitade oɗo saaha mo gonɗen mbete leyɗele ɗe kala walla Afrique banggue hirnangue maɓe ndendu koppreje oɗo saaha mo gonɗen sen giwi toon to leydi Ghana paɗen ko toon to leydi Gabon Jean-Ping kame yaadiɓe muɗum taw koye dilloɓe cetal biyetegal CNR kamɓe noon ɓe kolliri ñalawma ha hanki o ɓe jeeytake sumgoji taw kadi ko baɗoji e nder leydi Gabon siftinde noon Gabon jooɗima kene wona joni duuɓi ɗiɗi walla hitande fawde waɗani sumgoji ko fate banggue sarɗiyankoɓe kamɓe noon ɓe kolliri caggal kay sumgoji ɓennuɗi ko kamɓe tigui gañino kono noon hoorejo leydi ndi jaɓani kamɓe oɗo saaha mo gonɗen ɓe jadata e hoorejo leydi ndi ko fate banggue sumgoji taw ko sumgoji sarɗiyankoɓe sen giwi toon to leydi Gabon paɗen ko toon to leydi Maroc ɓiɗɗo nigérianajo giwno toon to Sao Paulo leydi Libéria walla mbiyen leydi Brésil ko kañum tigui fawa toon junggo omo yara noon e duuɓi 37 tawa makko noon kene wona kiloji ɗiɗi piccal goho taw ko kilo ko fate huuɗo ɗayno koko kene fotta wonde 110 taw ko gramme morlon kon o moɗi e nder kuuse makko caggal noon nden wo jaggama toon to bowal diwoje ngal Mouhamed Sisa ko ɗon tigui ɓe nayimo to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Casablanca ñalawma hande o noon ko nden tigui ɓe mbaɗimo ko wiyete opéra ɓe dañi yaltinde toon ɗen buluuje kala oɗo ñalawma noon omo tawe juuɗe dadiɓe wonɓe toon to leydi Maroc oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji mena jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba jolam jaɓeri ma en ja ha toon to leydi Turki kame leydi Syrie e ha toon to leydi France jam lemon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr ceerno Abdoulaye kabaruji men joolam jaɓeri puddotoɗen koto leydi Turka aljuma hande o laamu leydi Turka holliri tigui ɓe mbasi koninkoɓe ɗiɗo taw ko wonnoɓe e laana mabɓe diwa o goota e sanga moɓe gonno e entraînement mbiyen caggal noon nde laana ka diwi hojomaji seeɗa caggal nde ka diwi ko ɗon tigui ka majjiriɓe e machine aji mabɓe ɗiɓe mbiyata radar nden ɓe kattima laana ka noon ɓe donki yiide ɓay radar ko nden tigui ɓe ummini ɓe jetti avion ngaji mabɓe gam yiiloyade kanlana ɓe jiiti ka noon kilométre ji seeɗa caggal to ko ummino ɗo ko ɗon tigui ɓe jiiti e ka yani ɓe tawi ɗon kadi ɓalli pilotaji ɗiɗo wonnoɓe e nder laana ka ha joni koto leydi Turque keddoɗen hono secrétaire d'état mo dowlaji denduɗe Amérique omo tawi e jillu makko e to Ankara lamorgo leydi Turque woni sababu garal makko toon noon ko beele kay jaam e kisal e pamodiral ene dañi hakkude leydi Turque e dowlaji denduɗe Amérique oɗo saaha fof mo tekkere luɓanno hakkude mabɓe ene teska noon e oɗo saaha ko kamɓe ndendi fandare mabɓe kay e nder leydi Syrie e nder leydi Syrie kay so mone mabɓe foof tawate e oɗo saaha to dowlaji denduɗe Amérique leydi Turque foof tawate e oɗo saaha tawa kaptoto ko pelle joguitiɓe tawateɓe e nder ndin leydi witeɗi Syrie so numima to Turque ɗon tigui payten to leydi Syrie mbiyen koniyankoɓe leydi Syrie ɓe jiiti aljuma hande o e nder leydi Syrie ɓe jiiti toon widuru mawdu woni ko wiyete fausse commune e nder ndun widuru noon ɓe jiiti hen fodde 34 neɗɗo ɓandu neɗɗo taw ko warnoɓe ɓen 33 neɗɗo baranoɗo noon ko hakkude ɓeɗo wiyeteɓe koniyankoɓe e yimɓe wiyeteɓe jambu e yimɓe jambuɗe en taw foof noon sabino walla warno ɓen ko ɓeɗo wiyeteɓe état islamique ɓe jiita noon koto banggue hirnangue wuuro wiyetego Raqqa ko adi ɗum kadi tawa hita e mayirde décembre hitande e mayde nde biidi ɗiɗi goɗɗi baɗi ni jiitanoma to funnague leydi ndi e ɗin biidi noon ɓe tawini hen fodde 150 ɓandu neɗɗo warannoɓe ko adi ɗum kadi mbiyen e mayirde décembre 2014 tawa ɓe jiitino widuru mawdu e nder leydi Turque e nder leydi Syrie ɗaccon haqqe ɓe jiitino ɗon widuru mawdu e ɗon widuru ɓe tawino hen 150 ɓandu neɗɗo warannoɓe tawa kamɓe foof ɓe jeeyano ko warannoɓe foof jeeya koye ngollo leñol wiyeteɓe al-Saytat noon ko leñol hattotonoɓe ɓeɗo pelle wiyeteɓe état islamique e Daesh tateɓe e nder leydi Syrie koto leydi France cakkiton ɗen to leydi France noon société pewnowo werlaji mo hinde Renault hollirama ko kañum woni société ɓurɗo gardude to banggueji
feewi fof e hitande hikka nde taw ko susde fewnoɗo werlaji follam noon to banggue faggudu e to banggue jencude e to banggue ko yeeyi werlaji e to banggue bénéfice foof ko kamɓe tigui keedi yesso oɗo société biyeteɗo honolla e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɓe kolliri ɓe dañi jencude walla mbiyen bénéfice kene qime ha 5 milliards taw ko bénéfice mabɓe hitande wotere ɓe kolliri kadi e hitande 2017 nde ɓe jeeyi million ngaji tati piccal capanɗe jeeɗiɗi e jeegom werla woni 3,76 millions marque Renault ko ɗum woni tigui ko yeeya e hitande 2017 nde e nder on société ɓe kolliri noon hitande nde tan ɓe dañi jencude kene qime ha 8,5% ɗum tigui woni ko ɓeydi e hitande 2017 nde kanko noon mawɗo société taw ko biyeteɗo PDG woni président directeur général société Renault biyeteɗo Carlos Gonçon o holliri hen beelam makko no feewi e dendagal yimɓe kadi gollotoɓe e on société e yimɓe wiyeteɓe actionnaire joguiɓe haalisaji e on société e laamu ngu foof tawa kañum hoore mum ko laamu leydi France tawa kañum hoore mum ko actionnaire e société ɓe kolliri hen weltare mabɓe no feewi ɓe beltinima kadi o noon directeur général biyeteɗo Carlos ɓe ɓeydinima noon yo addo société o ha ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi woni jusqu'à l'an 2022 haali Abouba sen giwe kabruji men jolama jaɓeri konngol meɗen mbayni goo hande ko wiide bandiraɓe julɓe yo tinno mbatta hakkillaji men e qur'anil karima ɓe ganda qur'anil karima woni kala ko haala woni ɗon tene ko haala Allah woni ɗon e moni kala ene foti nande haala Allah taw kadi wona tan eɗen mbiya ko qur'anil karim eɗen keɗo tan taw en ganda ko haala hen nde tawno Allah subhanahu wa taala ɓuuri yidde ko neɗɗo yo kumpitoɗen haala Allah e jaɓen haala Allah gollen kaɗon haala beele enenne kala sen maayi sen duwanama taw kadi ene hawray amina mo Allah yiɗani ena ɓuuri teskede e kabruji meɗen ko Bamba Fall jeeyaɗo e Landa mbiyete ka PS ñalawma hande o suuti konngoli mum wonande so tawi hoorejo leydi ndi ene sohli ɗum ma notta ɗum caggal nde hoorejo leydi ndi neli toon sete timmuɗo gam yo ya yettinoya toon duwaw gam jaltugol aduna kawma ko ene tindina en neɗɗo gaño woodani woodi tan komo ɓeydanta gañgu hakkude mabɓe e welano kono sababude nde oɗo hen duwaw welti ɗum noon tinnoɗen e jokkude enɗam e hakkude meɗen toon to leydi Mauritanie ko ɓuuri teskinade koko jayde alkabar holliri wonande kay bandiji nayyi ɓurnoɓe bonde jaggama tene kadi so tawi ne yarani hen e ɗeɗo balɗe kala ma Allah rokku en jaam e nder leydi Mauritanie toon to leydi Mali yimɓe jeegoma yannoɗe cukalel dewel bonni ɗum bonande bonde ha ɓurti mbaali jammumen gadiɗo e cuuɗi dumbirɗi ɗi toon to leydi Guinée kene wona temedere e capanɗe joyi jeeɗiɗo taw kadi ko wonnoɓe toon to leydi Libye ko kañumen gartira neɗɗo noon so yeehi ha anda ɗo fayi o ruttoɗo iwno CEDEAO ma jaaɗo ñande nogas e gonduɗo hen lewru gam yurnitade beele Afrique naaɓe ne mbawa jogade koppareje goote jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon silmon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam ñalawma janggo ko haali Abouba so komi inni tawti han altine inchallah